Jomino limu kanko wiyo hulata kanko wiyo fayata ele kanko famata Jomino limu kanko wiyo hulata kanko wiyo fayata ele kanko famata Jomino limu Salam, ça va? Anga binyala? Comme j'ai tout note. On ne devait pas quoi. Mudi. Ko hajuma. Bisi kay jitan ko kadru len nyalaw heko. Ginde bir jodi do mbal fan ma. Antam padan non. Hokam dana mi halawla. Salma. Ada ne kana jun. He. Ana ni ko ngandin tumabe. Ay demgal ma belgal ngal mi wona bawdo dum hande cinéma wuji madi mi wona gantude ande ko jinmi ko ya rokkam dana mi yahalawulam hande mi wona bawdo walde nder du suudu anani ko kala mi ko tan piyaade do veruji ba anno ko suusa endude Reni min sala ko dem dani wa kon min kal ko mer wata ko na ma toujours ni dem yo wa soft wo ngarim no wadem promettre soit no an jogi soit a roper kam sansam soit a wada fon ko e berna ma hakkilma jaay ndikum garno en jeew seeda tan parce que tout man de cumdi a wuppani ɗum waɗi en coow seeɗa mais garno pour jafodiren quoi parce que mi ƴeewimi tawi an vraiment affaire ma ono mbatta ni fof wona rewdere ko niidi ko noon gandirɗa ko neɗɗo il faut neɗɗo waɗma comprendre par ce que min meeɗani joom tan waɗma comprendre minen fof min noon joni fuɗɗima famuden seeɗa seeɗa par ce que ɓiñata ko hay wona rewdere il faut wona rewdere mbeta ko kanafik en par ce que noon galle mon haaldata quoi faami ɗum mbimi noon yimɓe galle mon kaldata quoi par ce que an hay baba mam e sikki noon tan gurdirɗon quoi nene ma noon gurdirɗon par ce que ɓe yiɗɗem quoi min noon korse maɓɓe o e yiɗde maɓɓe nde e ma ko joni pammi ɗum no jinnoon kaccina kam hakke affaire guppol ngol mbaɗɗa ko hen coow ɗi fof jarlɗa jafɗan quoi ɗum tan jinnoon quoi a yaafima ana andi an jeeɗuma fof ma andu an ala probléme on ka es moƴƴo en saha gona naafige seeɗa kono ala probléme min ayi min ala probléme min ko ni tan mbami kawari comme comprendre ala probléme eyi kono ala probléme kam haala haydara noon rokkam yelde gon ko e saako fuɗɗi waddem expliqué sans an kam sans made ko laabi temedere dokkan mami sans mi poti laabi ngokkumami sans jom haala kami wona bawɗo ɗum hande wallam tan sibu Allah rokkam dandam mi yaha lawulam kadi woteji ɗen ɗam ɗam wona min tane ma wona hakkunde yumma tane min wona hakkunde bamma tane babam leñol ngol fof e ngol yaaji mi yiɗa ngol bonna sababunde hakkundam e min e ma wawa wonde rokkam dandam mi yaha ɗum kay mataw ne weeɓi jeetaɗo neɗɗo so dañi aduna ko muusi ɗum il faut ƴeew neɗɗo joom hakkille neɗɗo moƴƴo walla ɗum wona jaari min de kumami nde yaayima ha mbaloyimi tum est ce que aɗa andi ñande hembe ɗum ko wadde hay dara yaayima ƴeew memami ga ƴettu koyɗe muɗe fawa am urnomi waɗami amour haɗen comme min mbaɗirta joom amour rek noon yaayima waɗimi quoi
te yaay ma dotti haɗa andi kam machallah dotti ɗen mawni quoi joni noon kila nden mi sellani quoi mi ronki tan sellu te kadi mbiɗa yiɗi jaay fisabilillahi yo Allah hokkuma dañde barke hokkuma jibinde ɓiɗɗo waliyu jogo Sénégal fami jinmi wallahi wawrita yaay ma par ce que min dal vraiment kimi jiimi yaay ma ala mi jiyatmi aduna yaay ma tan jiyatmi yew pourquoi ngarmi tuuban ma ay so mi ƴeewi photo ma rek billa yaay ma arata onon anda fof woni ƴiiƴam mon he te mi andi affaire ina mon de par ce que ayin joom hanga min ɓuri joom hangede won mawɗo tan de kono min ɓuri hangede yaay Sabo debo woni faro, debo woni leñol, debo jimin woni yabe, debo jimin senabe. Kon an debo tinno muñan gorko mada, an debo muñal yo wan ñawdore ma. Sabo dewgal woni faro mada, ko gorko Allah feju ma. sayi ɗum ɗo ere mo miijuma totti wonde kom gaddande ɗum kado kono ala wona kado ɗum ɗo horam sodni ɗum salma min mbeɗa yenna somi ruttimam nufuram tan neɗɗo pewɗo woni heewi sabu gonga tan kalanta kam nan noon comme nande aɗa gorko poɗɗo jogado valeur walla gorko moƴƴo no foti wayde mbiɗa idi fof gorko sa ɗabbo gorko ɗabbo joom diini ɗabba joom konngol ɓeɗen ma hen goɗɗum ɗabɓa jiɗɗo rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam gon wona kew diina han feewi haali gon ɗon en jeddidirta ɗon ete kono comme jiɗɗi haalandem tan ƴetti décision qualité ɗi kalɗa ɗe e gorko moƴƴo on ɗin jiɗim holludem mi pari pour waɗa ɗum e hooram hay so mi wittini mbeɗa tan nami neɗɗo wi umma tan ɓernam taƴat quoi par ce que pour yaay ma teñam min mballata yaay ma ɓullinde sa yiɗi en ha suko jongani ha joni jayi ka bandi an dal haydara welani men nenam so wona forme sukko mbimi an jeesel ma joni dal mbiɗa pa nandite an ka pa nandite min noon komi sohli nandite bandi min komi bandi min anda kam ni amma ya affaire min mbawri min ko sukko kam para anani te mbiɗa yiɗi ustata kam so wona ken ɓeydem ɗum waɗi noon soodi sadia e kurus gorko joom diini jiɗɗa mo wattu julde suudu ndu ha mbatta wiide mi yoni hanti komi ɗanto mo wattu julde ha mbiya yoni hanti ɓeɗa sohluma handi goto kam soodo ɗum ɗo e gaddinimnami sabu tan yahi yafuni gueɗel gongel sikki mi aɗa wawi nagnude mi ɗum mbiya hoorema ɗumɗoma min soodan maɗum o ko sen or won ɓeyde
arɓe ɗo fof an iri ɗumen ɗoyete tuggude ma noon fayde maɓɓe ala meɗ dañƴe yam sen on ɗum woni kam addande moɗo sen pour ya yafam wonta ɗo ɗon ɓe dicco mbeɗa lelo e koppu ma pour ya yafam ala kom ganduɗan kon poɗɗo yafnade mbeɗa yafnoma décision noon an jogui sa welama to jagguɗa ɗo mbasa woppude kono miijiɗa seeɗa salmode ko adde famille o ko meeɗa yiyede famille o koto hirsini yaye ma koto hirsini bamma to lelli ɗo wonko liggi e famille o gandanɗa hoorema ane hoorema tiniɗa ko fof a wawa ɗum min on wawa ɗum ko ɗon liggi ko bonnu ɗum te jiɗɗa ko ɗo wadde wawa ɗum bonnude mi ɓooyi noon wonde ñagadema kan jiɗɗa wiiɗi aɗa yaha dicco e koppi ma mi ñaagoma wat ala fof kon watta pour rien ka ya jooɗo Biba anga mo ñama ala ɗo hen ɗum keɗɗol Allah woni siɗi min gamɗe balɗe manda fof ko gondum min mi heeɗa tan kala ko wirti kam tan mi toɗɗoto kala ko wirti mi toɗɗoto te noon mbami heeɗude ɗum togni kam toni addi kam gay ande hamɗo taw hirande huuɓi mina a taw hirande huuɓi ala hirnde ko wa gasidi noon kay man maki leccitan mo ñami kay nan mara kom ande wallahi taw hirande huuɓi to ɗum jengi ɗum tawi e jona ira sa namdom ñamɓe en tega dande wona an ka pa nani eɗen mi namdoma min ha joni woni komi famani an esa mi woɗɗimade mi an nenam jooɗo tan ngara hakkude ko wiɗen nokku ha so keppima o mayta ha walla so jooɗe dow mamum nem a fusat an ɗum wona fil de fer ala wona astafurlah wona fil de fer ɗum woni élastique an ko risque ƴettatade an a yi nenam poids lourd año 10 kilos mbiɗa an risque aɗa naate nenam an est ce que an ça va quoi an oui bien kay ça va pas an noon joni pammi bébé am no wayni koye mawo ƴetti ɗum parce que jijam fenata an noon an ƴewata kono kala kaɗa waɗa hen kam waɗi ɗum needi mbaɗaɗa men suto ganda ko rendin men ko wona kecci enɗam rendin men mbaɗen ko ɗo fof ɓe tampe ma sino goɗɗe mabɓe wonno wayrani ɗum tan jinnom noon fambindam ay ɗum ɗo c'est bien beau no yooɗi no weli kadi e ɓernde kono woy ko ɓuri ɗum ko jam an e hoore ma aɗa andi min wona jawdi jiɗirmami so tawino ko ɗum mi nattano e ma sabu ɗum ko kawi ɗo hande fof mbiɗo wawi wiide ko ɗo en tawi kam ko nden min ɗum dillinani kam jeewa galle de kebdatnoɓe joni a futtoray yi salamata dal mbiɗo wuppi tekkam falade jeeya liro e dow taw mi tekkum heɗen joori gila naane gila subaka heɗen joori mais littani ɗe kam hay lirtude de moromo goɗɗo liir ɗon woppire ngarmi guittumi tekke ɗe dirtumi ɗi beddimi ɗe leydi dirmi tekkam mbi ɗum noon ari toon noon on kam yuuxo mbiɗo oɗo yuuxom de sa añi tekke ma yoɗe lirte heɗe bedde sa wuppi si tekke ma yoori a ƴeenga dow lirta tekke ma napta lema anani
waaye ko mi ara ɗo mi tawa tekki maɗe yoori min liirta de min maɗe addan ɗo mi waɗantama mi liirtumi tekki ɗe meddimi ɗe leydi wiyam kam lapp mbi ɗum ñande fof jungo ma memi kam hawli noon joomomo yetti joomi ɗum fof mema ɗum seggol so itti kam dow billahi joom an jingani jingani kay gonga ma jinmi ko yaa rokkam jam jinmi ko yaa tegam place am yaa joɗɗinam to podmi jooɗaade ɗo yaa handinam he ko gonmi ko te min o galle mi wona hembo debbo desaɗo komi bandiraɗo debbo te an ɓuri andude hakkunde men enen ɗiɗo ko resa jogo seera jogo ko nden ko boni heƴani hakkunde men te min adande mi anda hay goto si wona an si wona no yidde ne jogimi e ma kayne wondo tawanno ko goɗɗum haalete kono wona hakkunde men ɗum ko gadduɗa ɗo ɗum wona hakkunde men enen ɗiɗo ɗum ko hakkunde ma e Allah sabu ko ɗum waɗɗima poɗɗa ko juulde ndewa Allah ñaagoɗa ɗum o changement no mbaɗa ni ɗum tan ñaagotoma wona goɗɗum andude jikkuma noon addani kam hay sa haalani kam hunde mi jaggata mi gonɗinta sabu konngol ma kam sa haali tan a gasni hen ɗi tan wawi yaade so tawi noon ko min min tan bakki Allah heɓtani en ala jaari eyi ko gonga eyi min non fat si non fat si billahi somi leldanede ma jibe ɗon jiɗami tuskini kono courant ɓol par ce que min puɗɗinde waɗ amour nene ma wattin woyde wattin woyde billahi te ƴewde so min mbimum tan o wi settete an ka gorko de esam mi fijande o ko haala ka min suka ala haala ɗum e yeesam non mi haala ɗo ko yewtere tan te nene ma kadi horaki rew woɓɓe jogui weendu woɓɓe jogui woynu woɓɓe jogui maayo men nene ma kam jogui ko geecci esam mi fijande esam mi fijande eyi jaari de an accu ɗum esam joni haala gasi ummo yaltusuɗam a wallataka joni ummo jaari ummo jaari wallahi keɓoɗa ko ñan mbaɗɗa ɗum billahi la kara fiyamaɗe ummo ummo ar kam si suffit 1 2 3 sa ummani ummo jaari jaari min piita esam ummo billahi so wona an tan woyi billahi esam 1 2 3 sa ummani worma ummo wimani so wona an tan wota wiɗo e mbaɗɗe Ummo. mbiya par ce que nene ma ko cagga min wima noon nene ma ko cagga so yiɗi ko ɗi cagga an woni ɗi cagga tanum cagga billahi so lelimo less ay son mbaɗi amour o luuɓat bob an ɓuri lumde jaari jaari min piita yaltusuɗam jaari yaltusuɗam mi fiyatmaade yaltu esam yaltu an bandi yaltu bakki Allah sa yaltani dow mi fimano yaltu yaltu jiɗɗa wullude mbiyawa ɗi mbiyaw tan wona ɗum fiima ha so cekkinawa yiɗi mi wulat de yaltu malen jam min bebbiyam nake bandi kanko bandi muni ko bango ittiru Allah Allah oni seedi gongo ma ayi sa waɗani ndani ɓe jawotoma nani ayi debbo mi haalama debbo so tawi tan nawlirama andi kala tan idiɗo nappuɗen kiddiɗo on heddata dow nani hoɗo jaɓ noon hay goto e maɓɓe hay goto maɓɓe heedma dow heɓɓe dow kamɓe foof nandi ƴetta pittal maɓɓe ɗi a joguitaɗo ɗenɗere mi jogui de ɓe ngala cuusal haydara saka noon sallammata guel cukañel o ko min manda fof to rewdi joomum woni komo anda te wonɗa enɗam tan accimo ɗo hen sa windi noon o serɓino tan o sengo e galle he noon ille tan kanko je yimɓe noon ko kiitaɗo gambo bonɗo min manda kala ko ɓurɗan bonande mbaɗa wittene salamata nana e salamata nani indépendance ma haɓɓuɗum e galle he ha keɓa ayi no jiɗaɗo ay sénégal 1960 nden haɓɓi indépendance heɓi guil nden ha joni kañum jeeyi hoore mum neɗɗo kadi kala ɗo mbawɗa wonde indépendance ma an heɓɓoto ɗum nani kala ko jari keɓa indépendance ma heɓ so ngadde so yiwde paaka hay yiwde laɓɓi eyi kala hen mbiwni ɗukko ɗum laɓɓi ha hulma
kala ko mbaɗa wadde haɓe kullir ma hunde ɗum waɗ ɗum ɗon oɗo fof wiide an kanko tan lira an liri tan wona fe andirede no mbaɗɗa ni ko noon sa ari a tawi coñi makko e lirtu mberoɗa haw memma woy sa so memi jara dow makko Salmata ɗum ɗo ɗe mbewoma ɗum watande ƴeew te min wima noon so tawi tan ɗum kontinta saɗa ƴetta baksuji ma aɗa yaha ruwaynomi an ke ñaguimami kay jot tan ha mbasa yiid changement e yam te oɗo kadi aɗa hande hen mbiɗen ɗum ɗo hakkundame Allah mais aɗa jeeya e sababu baɗɗo ɗum eyi gonga ma hande kay elle tan ka ƴettul kefeere tuubinɗa ɗum mbaɗɗa ɗum juul ko juulta kay e kefeere gootum ko wonwona ko gonga ma tinani e nder haala ma wi wotami hirsin yayam simi hirsinatno yayam tawanno wona ɗum haala sabu minen ala komin gandi ko wona resede te nde muuretemi mbiɗa adde ɗo nde ko mbiyanomi sa yeehi muñ te mbiɗa sikki debbo sono hurtoyo sa yi no wiye muñ ko metti ko taki jomum no wiye muñ kono kay ko weli hay goto wiyetaki wi muñ dewgal kadi ala hen belgal kana kay won koni kon hay goto wawa muñde ɗum anda ndax ma yuyam laɓi de wa min kam o galle padami tan ka neɗɗo waɗa kamen ko welani kam ñande min fajara ɗum hooram min kam man kam andi andi no mbaɗa wallahi maɗan no mbaɗa kala toonde kam wiyetama accirima Allah oto accita hay gore Allah oto accita hay gore Allah fulla e fayida hoore ma jogono ɗum hoore ma tambo aduna ma mbaɗamo ni nani jaggam how tiiɗa nani de kala biɗon yawama tucco ɗum ha goto haal min kam worɓe mbaɗa wani ɗumen kala gorko kalɗo e galle he wi ɗo hene wi ɗon ene songuma walla en fiima ɗo Allah on seedima wadde mo eyi noon fiɗum ɗo ngal bara rewɓe noon min accidime rewɓe fiiɓe kamɓe fof jaali ngel gonñel so toñim kotinmo salamata ko noon way biɗom hen ka welanimo fof fiɗum ha darata gotel ɗo fof pawi wiide kamɓe tan lira ɗum wona fe andireten a sikki ɗum ko law kanko tan lirata to fawi ɗum kanko yimɓe walla liñuɗi ko bammo haɓɓe ɗon walla huymo haɓɓe ɗon ɗum kam wona haalayda min kam ɗum wawani hooram eyi min ɗoɗo jooɗi mɓe wawani hooram ɓaade min yekkita hooram addude ɗo fa hooram ɗoɗo jooɗi ɗo hannde yimɓe addi ɗo komin addi ɗo hooram komi debbo wadde noon si neɗɗo nari kaw yaw min ɗumina ɗum hooram ayi tan ɗum e ñawna ɗum a safran ɗum hoore ma ha sella haala ma gueɗel ayi kala tan kala ɓuubel ngel jiiɗa ko neɗɗo wawi safrande hoore mum ha ɓuubel ngel sella nani hay sa yeehi hôpital waɗa hen bétadine waɗani alcool hay ɗum wawa ɗum sellinde ko an e hoore ma an sellinta ɗum nani kala kan mbaɗa wadde hen walla mbaɗa rentade hen ha sella an waɗa ɗum hoore ma ha ɗum sella so ɗum ala tan ko tan wuuri nde ɓeydoto ande wawi wardema ni nani aɗa wawi wardema kala biɗo hen woy sa yo fi ɗum hello so jomum wi ngata ngacca nani so laɓini ɓallu ma ƴetta laaɓi ƴukka jomum nani yo muus tan ay hare woto tampin hoore ma yo muus tan kala muusade on dogata d' accord joni dal ko jiɗi yafnadem yafo addi jungo ma yafo hakki Allah ñam fof en tooñe ñam fof an e hoore ma ñam fof a tooñat mais kala jafniɗama mo yaafuma anni noon enen gondi saha fof en toñjirat kono sen joddima tan en tellini ɓerɗe ɗe tan en jafdirat taw mbiɗen ten juuɗe wona yafo moƴƴi haade ko noon mbiɗa mi jaɓanima ha yeeso ko lawol mbiɗa andi jikku kam change ta e mo selmi yo salmata an hoto jaba hay goto mono ma
wona ɗum ko min mbaɗam yaha noon Jota. komi jaɓ kom keeɗo min ko mbaɗa ma e heege ngana garam ɗo de ko dogdu ñar ngumen place to min mbaɗa sikka somi ari ma mofanam an biba si balla so yimɓe dotti mofanam booliyel Min soxla sa kam ñaago ñaamdi bi masala okkude. Mais taw hirande gasi. Ma wat no wi faddama yottode. ƴetta booliyel mofa mbaɗa les ladduɗo ɗo sa waɗi les ladduɗo ɗo nde garam fof kam ñam Ay ma accu hakkille inchallah. wadde moƴƴi man yanan A Jota. timno hoore ma de Inshallah. hay woto goto yawmo Inshallah. waɗen noon en waɗno moƴƴi Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Jome no limum, obrese de ube gale baba. Jome no limum, jome no limum, jome no limum, obrese de ube gale baba. Jome no limum, jome no limum.